Samba Arbi lobbi jogiye gotti ko renna kala kala pour hedra anani yo dokku kadi nam dal ma kewdire na de basal nam dal hen goytaade hen coupé assalamu alaykum maaleykum salaam waaw baɗon to waɗi baɗon tambe jam tan jam banan mawdi machallah jam tan ke on barka mawdi zahiri ruta wa mais an bin am ko Al Hussein al hasan no dum no Action. No boy sir. Boy, so andim de ko gapande. ah Allah yoygal sen narta. ar ko mbima ko rek dawde bongol haws Bongol banani. ko jogi dum ton Action. Non. kala ko wurna wuro ina wuri ha jango e jango baawa jango jeewa kaalo irima dere duddu an hula Allah mijoɗa mayde no wooti an hoto comci ɗi kettanɗamu ɗi woni mina hettanani ko tagi jidda ɓaɗale falantere ni tan mari yurmi ma mi anda ko tagi tan an duuɗo way kamma yidde ɓalal tan mi anda ko tagi min noon mi tampi mi lorli mi maayi sa yontuno koɗa wayno mbaɗani ndo mi yehi kamar wayno mbaɗani madame Diallo de sa suwi hen tan yahata On reprend. bencidi Diallo Moteur. ƴaƴide ɗum ɗo waɗata a yera kam kedi awal Min mi yehi ko boyide. eyyi kirɗa arni julde taska manga heddi hen natti hewde ko balɗe tan hikko ko bayles wi ko tan gamta an jittuma neɗɗo sayiɗa tooñde tawi sayiɗa waddede o tooñat te an mi yewi mi tawi ko majjuri ayi kala ne jamma ari surgaji walla boomeɗa mbaɗa yimɓe bulali wuuko waa ñalla liggat tan Coupé.